wonay gallam goddano to waynaki no way wonirta holno fanta heburi wadde ha finana o aduna hande ndare série mon fanta hande 15h e chaîne mon pulago joni joni sudu baba e pulago ye gari ah ayo Jim, on nawlirat on desa ko tampinan mon der galleji mon Famata, ça fait des mois que mimi mama dogat. Ça fait des mois que mi halde ma haldra yam ajabra komi. on desta o yato en yitman sabu alla ina la boy dum sud ala no barki alla 5 jours que j'ai fait ma dum regret jin ko dara kam kiti kalna kam ko mami nanti Famata kalna kam an hol problème may jam min ɓurma yidde mais a yiyani yidde men enen wawata yaade ko yaares kam debbo mbele aɗa daña ɓiɗɗo min jiyataniraɗo ayori mi addiyam ɗum ko haalam goggo min ko jam tan jinmi kanko woni gidalam ko ɗum tahi mi rendintamo e hay goto e kala ko mbawmi wadde pour heɓde beela makko mbami waɗat ɗum inchallah ay farmata sa itike wadde goɗɗum pour bonnugol dewgalam mi bonnan aduna ma on sukoto mi halani oto ɓatto galle ƴetta nana nder suud miɗa haalam mbaldam hakkitelam no badda mon piyelaru jilliɗa mondo fof wona jiɗɗa ko warde ma ani ɓiye an howa suko wa yow i teskima ɗeɗo balɗe keeso ene waɗi manquement baba sam famini fewi jidda ko takkude mi guju an ko gungunila anda ɗum gilla suwa kam waɗa yahay koydam de eɗen jogui lebbi 5 ñanden joom galle ummiɗo en ko tahiɗa nodda kam tout le temps c'est du harcèlement tu sais sohlumi ko kalis ñande tan tinmi wonko mbaɗɗamo ƴewmami waɗe ko soofi kono way wonno gueɗe ɗiɗi suwa o acca misigo suwa o luɓami gallam Adjam, mbiti mi wona debbo ma an ko honne gaccata heɓugol o comportement irresponsable amo kaldata sukkandam hunuko ma ko wiman ko an o debbo an ko jibintaw min wutima ɓingilam gitam ɗe so fayima e ma aɗa hokka kam courage force détermination mawɗo mi wawa haɓade aduna o fof juste pour an ya woni jam min yumma je serai toujours là pour toi ndare série mon jam e fatimata altine ha aljuma e chaîne mon pulago